wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe Dental Dina TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi bil alamina en ɗo e nder Daka Hoore Fonde walla mbiya Daka Dialloñol naaɓe eɗen ganni bisma ɗo hande koɗo men mo ganduɗon ɗon mbaɗannoɗo jewte aljuma to Hoore Fonde. Hande minen joddi ɗo henne minen dakoto Daka goto. Hande kadi eɗen namdon ko fati e Daka e holno fuɗɗi ara Daka e ko wiye Daka e wasiya makko e Daka eɗen gueɗe woni yewtere hande nde inchallahu taala. Ceerno men ceerno Aliyu a salminama a juurama, garana kalana hen lowdi hande ndi. Bisimillah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe musidɓe Dental Dina TV, kala to mbawɗon wonde e aduna he min calmini min juurima ko adi foof ɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. bandiraɓe julɓe, caggal nde jettuɗen Allah en juuli annabi o sallllahu alayhi wa sallam, en gartiɗo hen nena e notade noddandu musidɗo men ceerno Yahya Ly. o namdima en noon ko weeɓi, o namdima en ko satti. yen kaal Daka, kadi kaalen ñalawma hande o no o finiraɗo e Daka e ko gollaɗo e Daka. nde won noon ñalawma fof no Allah feeñiranta yimɓe e nder Daka he. kullu yawmin huwa fi sha'ni. Allah subhanahu wa ta'ala ñalawma fof e feeñande makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. ko adi fof eɗen duwono ceerno men ceerno Alhaji Massoudou radiyallahu ta'ala anhu yo welede Allah wone makko. eɗen duwono ceerno men ceerno Ahmad Tidiane al khalifa adalana Allahu umrahu, yo Allah juunan en gurdam makko wonde e cellal duumingal, kanko e wondiɓe makko e dendagal dental makko ngal e dendagal julɓe. so ɗum ɓenni ceerno Yahya to banggue Daka kam so neɗɗo Allah newnani neɗɗo ari Daka tan o tewat Daka koko haali hoore mum. nde won noon gueɗe diine kaaleteɗe ɗe fof so ndendi kanje fof ɗe tawe Daka. to banggue dewal Allah, to banggue jokkere enɗam, to banggue musidagal saabi Allah, to banggue yiɗodirde sibo Allah, hatta to nen sa sallam wiyata la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. ɗum fof garuɗa yiide Daka. a tawat goto fof ne yiɗani goɗɗo o jaam, goto fof ne yiɗani goɗɗo o moƴƴere, goto fof ne yiɗani goɗɗo o yo yi walla yo tin walla yo andu ko andi ko. nde wonno ko dewal Allah. ceerno Tidiane heewi wadde gonga o yimɓe gonata e gonga, gonata e jaam, ɗon ɗo ɓe kuccani e Allah. alhamdulillahi rabbil alamin. Daka noon ko huccitirde Allah, saabu eɗen gandi hay goto windaka lettere, hay goto noddaka, hay goto telfinaka, hay goto waɗaka pare, hay goto noddaka, ko Allah tan. nde ko gonga fa firru ilallahi, dogue faade Allah. nde ndu noddano ari hay goto heddaki, aduna fof ara ɗo, saabu kala garɗo yiide yitere muɗum, teldi e hoore mum, miijine hakkude mum Allah subhanahu wa ta'ala, o anda Daka ndeke ɗum ɗo ko haqiqa dewal Allah. alhamdulillahi rabbil alamin. sen garti e mbaadi ndi oɗo ñalawma cikkata ñalawma fof mo ceerno Alhaji Massoudou radiyallahu ta'ala anhu yewtinno e dental ngal gila ene wuuri. ñalawma fof ɗe waɗi mbaadi dental, mbaadi yewtere on ɗo ñalawma ko wajoto. kono ñalawma hande o cikkata oɗo ñalawma no finiri ni, cikkata ko oɗo ñalawma ɓuuri hesɗidde, ɓuuri yaññade hirjinde yimɓeɓe to banggue diine. saabu eɗen gandi o adori fof ko farillaji juulu ko yañi hen hande ko enen ɗemɗe minni mbawa reftude hen, saabu yaññade won noon haala pulaar mbiyata wawi haalde hunde ko ganduɗo ɗum ko yañi hande to banggue juulu. ɓerɗe fof hande kecciɗi aɗa yeehi ko terɗe gollata ɗumen, ɗiɗo farillaji
anani ɗi nden juulu ko ɓernde gollata ɗum o yaañin yimɓe haalde noon ɓernde neɗɗo holɗo yewitto ha neɗɗo o wona juulɗo poociiɗo wona juulɗo mo ngannduɗaa henen ko cembuɗo momino qawiyi neɗɗo cembuɗo juulɗo ndeke ko neɗɗo ko ɓernde nde ma golle ɗum tagi omo heewi haalde konngol makko kanko ceerno almachad radiallahu taala anu yo fittandu ko ma fitte ha laaɓa so fittama ha laaɓi Allah heƴa toon Allah subhanahu wa taala wonɗo haalata hadisul qudsi o wi asmanuji makko ɗi e leyɗele makko ɗi e jaajananimo yaajinima ko ɓernde juulɗo maccuɗo makko juulɗo taw ko ɓernde ne laaɓi huccidde makko kanko Allah subhanahu wa taala toon heƴata yo Allah noon heƴa ɓernde men ɗe yo Allah laɓɓinan en ɓernde men sabu barke no sallallahu alaihi wasallam aɗa faama ɗo hande oɗo ñalawma kamɓe seeranɓe wonɓe e dental ɓe ceerno Ahmad Tidiane radiallahu taala yo Allah juunan e gurdam makko ceerno Ibnu Umar ceerno Cheikh Baro ɓe deftiti e konnguɗi ceerno facci ɗum ha yaaji cikkata hande mataw ko hande juulu tellino sabu no yaañiri ɗum waɗi ngal ɗo dental alhamdulillahi rabbil alamina so tawi Allah addi hen neɗɗo o gooboto goobu mo ganduɗa o ko sunniyankagal tigi rigui te o ɓoyata hen abada o gasni ngal ɗon daawal en won noon en mbawa yajnade en gona ko yo Allah hokku en anniyaji makko ɗi yo Allah wañji e men o ceerno Am Tidiane o al khalifa kanko ceerno man saɗo wini ceerno Am Tidiane kalifa ma Allah dental ngal kalifa ma Allah julɓeɓe duwono julɓe ɗum tagi so neɗɗo ari ɗon en hay sinno noon ko wiyete ko wirduji walla ko nandi hen jaljalɓe kan han ɓe heewɓe hay sinno neɗɗo wawi tan ko lelata ɗanade heeɓi jeeyama e dowuji e barkeji gonɗi e ngal ɗo dental o yañanima ene tijaniya ha cikka sa renaki hande kam hande oɗo ñalawma hande cikkata ko tijaniya koko hesɗiti e jeese yimɓeɓe hande saabu eɗen gandi o haali holno neɗɗo siforto ha o wona taw kanko e hoore makko o wawa laabde o wawa laɓɓinde o wona noon almudo tijani saabu neɗɗo o taw e haala makko nane no haali hisiri alay sago neɗɗo o wawa laabde laaɓe tati laaɓe ɗiɗi ganduɗa ɗi laaɓal nder e laaɓal bowal laaɓal ndernderiwal e laaɓal bowal laaɓal ndernderiwal ittata ɗum tan ko istighfar e jogade anniya moƴƴo laaɓa ɓernde nde laaɓa socco haalaɓe laaɓal bowal woni janggal ngal laaɓa cimci laaɓe ɓernde so tawi a wawi laaɓirde ni a laɓɓiniri ni a golli tijaniya ma ni tan a yettoto e hadara Allah subhanahu wa taala o haali diwirde mum ngabbirde mum ɗo neɗɗo o ngabbirta e tijaniya ɗo ngabbirta tijaniya ha yetto alhamdulillahi rabbil alamin e hadara Allah subhanahu wa taala kadi ceerno ko laaɓɗo reedu gandirta ko laaɓɗo reedu ko haalata ɗo ko haalanta julɓe ɓe ko ɗum gonirta moƴƴa mbawa moƴƴinde diine mumen ɗum ɗo fadani ha namde fadani ha yiyene fadani ha ɗo kekkal fara ko ɓuuri kadi yodde hen e jamanu hande gonaɗo ɗo al khalifa ceerno Am Tidiane ƴeew duuɓi makko ɗi Allah juunan en gurdam makko temedde fodde hedde duuɓi temedere wasifa daɗatama waktu daɗatama jokkodirde e julɓe e moƴƴere wajade ɗumen dara a haɓata jooɗade aɗa haalana yimɓe ko fewnata diine men e ko moƴƴinta ɗumen ha ɗo yarata ɗo takbiratul ihram dattama ɗum ene weeɓi oɗo holli deke neɗɗo fof kanko ceerno Am Tidiane kanko o woni ñemtinorgal ko ñemtinorgal ganduɗa faade e wonde juulɗo poociiɗo ko ñemtinorgal e wonde anande sunniyanke ha laaɓa mbawa laɓɓinde ɗo yarata e duuɓi makko ɗi hande takbiratul ihram daɗatama ha watti jooɗe pousse o kanko iddoto jama kanko kadi sakkittore jama to saabu yimɓe juuli ha gasni mamo reftinan ɗumen hen siftinirde ɗumen zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin eɗen yaaka ko hunde mawde saabu mi haali nane fuɗɗode mbimi gueɗe diine ɗe fof ɗo yimɓe juuldat woni rewde Allah woni rasul amal kala golle ko juulu adi nabi sallam namdanoma holko ɓuuri moƴƴude golle fof o wi assalatu li waktiha
o wi kadi wonɗo wi kadi ko juulde woni hoore golle fof nde won noon ko juulu woni ko neɗɗo aɗa toon namdoyde janngo yawmal qiyamata ko juulu ngu ha moƴƴa an neɗɗo mbawa moƴƴinde mbawa timminde sujuduji mbawa timminde rukuuji mbawa timminde gueɗe fof ganda gueɗe ten fof kadi no haalinani ni kala gueɗe gollete gueɗe e dewal Allah juulu no fotiri ni gueɗe puɗɗoɗa gueɗe anniya ha mbiya assalamu aleykum kanji fof no fotiri gueɗe ten fof kadi gaga juulu ngu gueɗe ten fof waɗi nafoore mum gueɗe ten fof waɗi nafoore an neɗɗo o ɗon ɗo mbaɗata on rukuno e waɗi nafoore mum oɗo ceerno yo Allah yomo moƴƴere yo Allah yoɓanimo moƴƴere kadi oɗo bugatu mo barakat ngal ɗo dingal barkingal wonɗo meɗen haaldum ceerno Ahmad Chadri radiallahu taala anu o waɗi dakaji fodde 2 walla 3 walla 4 ni e oɗo diwan no gandirɗon ni guese makko gonɗe ɗo ɗe kala hen guesa o waɗi hen daka so soñama tan o nodda julɓe gara no daka woniri ni e yamirore Allah subahanahu wa taala so waɗi daka o ha o gasni o holle wonde o yettaki tawɗo daka o fotuno ɗo hitani wonde o sinca o waɗa guesa makko kadi godba o remata won so remi guesa ba ha gasi so ceeɗu ari o nodda julɓe e gara kawra hen daka o waɗe so daka o gasiri daka o duwama o holle wonde o yettaki daka o foti wonde ɗo nela sa sallam wiyamo noon omo ɓosa haw yetti daka woni ɗo ñande daka o woni ɗo woni hande ɗo daka fuɗɗima ko ɓooyi enen kam alhamdulillah rabbil alamin ki en runtuɓe e jinnaɓe men ɗe garno dontuɗe ɗe gara en ɓammi arde ɗo guila 2001 ha joni alhamdulillah rabbil alamin hay goto ne kadi en meeɗa radde nde wonon ko jiiɗen ɗo ko so yimɓeɓe jiino ko jiiɗen ko kala jiiɗo ko jiiɗen ko rotata ñaguima Allah gueɗe ɗiɗi mbaɗa siggi mbaɗa ɗaminini kadi Allah jaɓani kam yo jaɓan dendagal julɗo mo ganduɗa ko jiɗɗata ɗo ɗo fof ñagoto ko yo Allah jarriboro ɗum rafi walla basal mon haɗa ɗum arde daka nde wonno sa ari daka gueɗe goɗɗe ma an yiyanta hoore ma yitama eyyi ko ceerno Cheikh wi to Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu sinno tawi yimɓeɓe jiino sirru lawol ngol saabegu akhza sababu najibate no wiyeto detmo karamat to o wi sinno yimɓe fof jiino ɓuural gongal e lawol Cheikh Tidiane jaggude ma yimɓe doganno dogdu ngajuji pucci gaji gara mbadda adaji e jaggude lawol Cheikh Tidiane sinno yimɓeɓe fof Allah hollinoɓe ko weɓani ko yo Allah holluɓe martaba e ɓuural gongal dakal hay goto hedda yimɓe fof dogat payga kadi koɓe dogoɓe so Allah jaaɓi inchallahu taala nde won noon ko woni ga ko kala jiiɗo mbawɗa wonde aduna fof so Allah hollima hay so yitere ma wodata ko dogue ɓerde ma ganda ɗum ɗo ko ɗum gonga saka noon so Allah addima ha ɗo ɗum ɗon haalatake dow wonko haalatake dow ala ko golle tan neɗɗo yiya wonko haalatake dow ma neɗɗo ara yiira yitere mum ɗo so ari daka ɗo yiira yitere mum alhamdulillahi rabbil alamin daka neɗɗo wawa haaldude ɗum nde won noon ko feñande Allah ko ɓuural Allah ko yamirore Allah subahanahu wa taala jippini e jiyaɗo Allah mo weela e ngal ɗo ɓuural Allah jogui ɓuural ɓurnata ko raɓɓiɗi ko Allah jogui ɓurnal ɓurnata nal fadla biyadillahi yutihi man yashau ɓuural ko Allah jogui waɗata ɗo weela yo Allah noon hokku en yiide ɓuural ngal rokka dendagal julɓe waɗa yiide ɓuural ngal ha mbawa nurtitade hen Allah rokka en noon barke daka ɓe mbimami nani ni ñande oɗo daka waɗa daka ƴi fof dirtama hay diɗo daka ɗo ɗo jooɗa hande ɗo ɗo kilo ceekuy woni ɗo ɗo ceerno ɓaggoto ɗo ñande ɗon jooɗa daka waɗa ha hande daka ummaki ɗon ummata ko ɗon kadi ha yawmal qiyamata ummata ko ɗon ha yawmal qiyamata nde won noon nde on daka waɗa ɗon jooɗi ɗon kanko ceerno Chadri radiallahu toon nela sa sallam feeñi no wi ko jiilotonoɗa ko a yiiti oɗo daka ɗo kala ko duwa ɗo koko jabate kala ko rewa ɗo Allah koko jabate kala ko imsina ɗo Allah koko yafoto nde won noon Allah subahanahu wa taala ko jafotoɗo ko jaaƴo yurmede kadi o rokki gueɗal ngal waliyu Allah mo yiiɗi gueɗe makko o timmini gueɗe ngal e juuɗe muɗum ceerno Chadri radiallahu taala anhu ko kanko woni akhiru qadamul islam kanko woni wattande felo l'islam e dow leydi eɗen cañi wiide ni en mbiyani l'islam ala noon en mbiyani gollotoɓe l'islam ngala en mbiyani kono kanko woni wattande felo l'islam e aduna he ko kanko ɗum ko Allah rokkiri noon Allah jeeyi ɓuural jola waɗata alhamdulillahi rabbil alamin wa sallllahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ƴattima eyyi ceerno men ceerno Aliyu min jetti min jaari kadi amin namdoma sa yiɗi wasiyade yimɓeɓe ko fati e daka aroɓeɓe e tawaɓe ɗo ɓe ko mbiyata min ganda
ay alhamdulillahi rabbil alamin en kam wasiya men e jiɗɗo arde Daka walla garɗo Daka ha gasi wasiya men ko wasiya mo ceerno yamiri o nde won noon ko ga ko dewal Allah ko heddi fof arɗo e Daka fuɗɗoto nde ɗum ɗo fof alano ɗo ɗiɗo calli gonɗi ɗo saji fof forage ala woyndu ala haydara ala yimɓe garanno e bere ɗeɗo gasto seeɗa ndiyam yalta jara hen ɗum ɗo ndiyam yimɓe kuɓɓanno jeego mbaɗa doccotte hande Allah addi fof addi kuurañ kono wona ɗum darate wona ɗum ceerno darata wonno muuyo ceerno e yamirode Allah subhanahu wa ta'ala yamirimo nde ko yimɓe adda ɗumen ga ko rewde Allah yo yimɓe tinno e dewal Allah ganda ko ɗum woni hoore ko dewal Allah goto fof garowo ɗo yamirama sa ari ɗo caggal farillaji maɗi julde waktuji maɗi e wirdude tijani ma goto fof yamirama yo wat salatul fatiha ko famɗi fof hayso ujunnaji jeegom ko heewi ko sappo e ɗiɗi ujunere e nder 24 heures sa ɓurni ɗo ne moƴƴi ha mayi bawɗo janngude qur'an silkude ñalawma yo silku mo wawa yo janngu hen ko wawi bawɗo wadde chayfi yo wat ko wawi bawɗo wadde hisbul bahri yo wat bawɗo duwuji goɗɗi salatu ala nabi goɗɗi ɗi mbawɗa fof an ɗum mbawɗa wat fofo rendine ko janggueteɗo ko eko duwateɗo ko fof rendine waɗe hadaya nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam baraji ɗi ñaagui Allah yo Allah wat jaam e aduna he fof yo Allah wat jaam e aduna fof yo Allah wat jaam e leydi ndi yo Allah wat jaam e julɓe ɓe fof joni noon sa ari wasiya ko yo jomum tinno e diine he yo tinno ganda ko dañata ga ko mbiyani a dañata ɗum banggue goɗɗo kono ko dañata ga ko weeɓani sa ari yebere wotere ndewata ɗo Allah baraji mum sowede ɓuuri laabi sappo e joyyi e baraji ndewata Allah banggueji goɗɗi jiida nokkuji ɗi ko nokkuji ɗi ganduɗa dewirde Allah jabirtide Allah kala garowo yo tinno ar andaga ko jaam tan woni ga yo ardu rewde Allah yo ardu adi ko yo tinno e ko wasiya ko yo tinno e muñal nde won noon muñal wiyama dame jettorde Allah ɗe fof no potiri ɓuuri musde mettumi leelde ko damal muñal noon muñal saɗi kono noon ngal ɗon damal ala hay caɗele goto yettoyade Allah e won noon toon ko Allah wi inna allaha ma sabirin Allah wi wondi koye muñɓe ɓe e won noon kanko Allah ko muñƴo yo mbadde muñal ɗum noon ko banggueji fof kala neɗɗo gueɗel ngal Allah sa jeewomo sa garɗo Daka maɗa sa garɗo sa joom oto sa garɗo gollade golle goɗɗe mbaɗa gollal fof ardin muñal ngal ardin noon dewal Allah ko gonga ceerno wi fof kala garowo Daka mo Allah addi ngal ɗo dingal joni yo neɗɗo o tinno hoto habbirade hade min no daɗe takbiratul ihram hoto daɗe ndeɗo yamirode ken siiri ne holni nde won noon wonko woni sirru juldude e dental keeɓa baraji dental kono wonko woni sirru yaadude e dental ngal keeɓa takbiratul ihram ɗum wasiya goto gaɗuɗen wasiya ɗimmo ko yo yimɓe tinno hen aduna o ko gasi ha laaɓi heddi janggo dewal Allah kala ko wona dewal Allah ko cakan yimɓe tinno no ceerno wasiyini ɗum basiyɗen yimɓe ɓeydo wondude gondigal moƴƴal ɓeydo yaajodirde ɓeydo tinnade wasiya ɗimmo o ko kala mo arano yo tinno haɓa e ɓernde mum yettade yiya Daka saabu heewi aroɓe men ɗo taw ko hesɓe kañumin ndeni ko julɓe ene ndewanno Allah kono gandirano ni sifa Daka o way ɗum noon ɓe garani ɓe yo tinno gara ɓeyditoro ɓeydade bonani to jomumen gonti won ndewa Allah ne moƴƴi ha maayi to jomumen gonti won feewi ha maayi kono neɗɗo fof yiiɗi ko ɓeydi ɗum ene yiiɗi ɓeyditorade sa ari a dañi ko ɓeyduma a ɓeyditor tan e diine ma alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum basiɗen yimɓe yo tinno no moƴƴi e dewal Allah ko balɗe dabɓe balɗe jeenayyi surtout balɗe jeenayyi ɗum kadi nan toon ko gueɗe ɗum banggue ɗum ko waliyaɓe Allah ɓe gandi ko woni e nder muyan Allah subahanahu wa taala ko rokkiriɓe ko Allah kono balɗe jeenayyi jammaji jeenayyi battede balɗe sappo baɗeteɗe ɗo ɗe sabu balɗe sappo ñalawma duwateɗo o ɗeɗo balɗe sappo ene heewi heewani kono noon sa ari ɗo a yi sifa Daka tawa patron mum lamɗo mum galo mum e fof ndendi e miskino fof ndendi poti a yiyat lamɗo walla patron mo ganduɗa ko wuuro mon walla wuuro men walla taw gaari patron mum takkodira wiyata sajidel mum mbiyata seede ma e leydi wiyata sajidel mum e leydi mbiyata sajidel ma e takkodira nde won noon ko Allah ceerno haali nane e yewtere mum nane o wi so tawi an ka juulɗo gonga ma juulɗo sa wi Allahu akbar firti ko Allah ko mawɗo sa wi Allahu akbar Allah ko mawɗo mangu Allah ngu an kay biɗo noon a jaɓat wonde tokoso
mangu mangu e yonte ma ay tat jaba Allah woni Allah woni mawdo a haali demgal ma ko Allah woni mawdo an kay jabar won tokos teedo gesde nehirte daka pittali di nehe lawdi ha laaba anande surru anande Allah hejo ton nela Allah sallallahu alaihi wasallam hejo ton anande golla kadi ko beydan ma ko nafat ma nda e gollude hen salatu ala nabi no heewir fof ko nafartan koko beydan ma tan koko nafat ma tan haalana kam gueɗe keddidde ɗum ɗo fof ɗiɗo baraji fof rendine waɗe haadani rasul sallam duwone windande ko haɗata yimɓe dañde jaam ko haɗata yimɓe dañde moƴƴere haɗata yimɓe ɓeydade nde wona sirrudaka en mbawa haaldude fof noon kalden tan ko fodde men nde enen kono fodde yiɗade ceerno e fodde ko woni e daka ko awa haal ɗum saabu daka joni sa wi aɗa calcule daka jaajede mum aɗa yaha e bawon he kilométre uji sappo jaajen daka sa waɗi calcule daka ɗum noon ko woni hen e moƴƴereji e moƴƴuɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe ceerenɓe barkinorteɓe Fuuta woɗɓe sa yi goto fof dogi ari ceerno Mallamin Dumga yo Allah juutno gurdam makko en nani mo haali qissa goto o so moƴƴere haalama wiyama yimɓe mbaɗi no daña o wi anne wat tan daña so dañoɓe gaari dañja e mabɓe ɗum de woni masala ɓe moƴƴere haalama mbaɗɗo fof daña moƴƴere an sa nani ɗum wat moƴƴere nde tan so dañoɓe dañja e mabɓe ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Aliyu Seydi Ba o waɗi mbaɗanɗa kadi a tongi yewtere nde nde tongotoɗo dendagal Dental Dina TV weltima wadde min mbiya on kadi ha gongol inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal Dental Dina TV ɗo e nder Daka kay yo jaam ñallu.